laawol mon France sabu so tawi yimɓe jeehi France wonko nawi ɗumen France eywa laawol mon France exactement sabu a haali e kam on tardi on jorno e yaade caggal mum on jeehi France laawol ngol no wayi eyyi laawol ngol min jettat Allah e nulaaɗo mum min jetta big weltare Amadou Moussa Ba par ce que ko kanko yi publication jeunit Baba Mal e Facebook o waɗi contacté Matar Subatel o wi ɗum mbeɗa jogui ɗo artiste aji ɗi ganduɗa ko jouɓe théâtre meeɗa yaade jeunit meeɗa yaade France sa waɗi ɗum hen ma ɓeydu visibilité yimɓe on wimo addanamɓe ɗo o ƴetti rendez-vous o nayimi toon min haadi gajo min jeehi min gone yewtidde makko ha haadi wina andi Baba Mal o wi wadde kay jeehe to Baba anani min mami res visa ji moon mami yaltin yo Baba waɗan ɗum ko heddi ko min jeehi to Baba taw haadi no sohlno Baba no udditi radio mum nan ka no noddi haadi yo ar waɗa visite min jahori toon kisa nde min jeehi toon Baba wi min waɗi engagé min nawata on Baba nayi min laawol amen gaduno min jettambo hen no fewi sabu mo yetta an sababu yetta Allah par ce que kanko woni artiste gadiɗo ƴettuɗo artiste aji comédien o nayi ɗumen Pulaar o nayi ɗumen France laawol amen ɗimmol kadi ko Elage Ndiaye kadi e Baba Mal nelmin tonede an ɗum wona kecce comment ça été no wano jagolngol no wano jagol ngol dañi hen satisfaction ɓen nelɓe on ɓe dañi weltare de e koɓe neeli on ko koɓe nelirno on ko on mbaɗi ɗum kono ononne koye moon caggal wadde mission mo mbiyanɗo no on dañi hen weltare saabu on jiitima hen koye moɗon jiitima hen koye amen no fewi par ce que ko Baba waɗano parrain e Elage Ndiaye Baba wi ya dañata yaade yo haadi waɗi ɗum représenté Elage Ndiaye wi dañata yaade yo Sokhna Ba waɗa ɗum représenté min jeehi nde min jahata nde minen Allah waɗi laabi amen ɗi min jahata ɗi foof min ganda biye ko jarata min ganda hôtel ko luurete min ganda haydara foof amen kamɓe jogui kamɓe nawoɓe min ɓe kamɓe nawi amen gartiri amen ha ɗum tahi joni sa wi Sokhna Ba ya waɗo e demande jaaha somi miijimi biyeji tan mbiyami komi yahata mi jooɗo tan kadi ha neɗɗo sohlayam noddami nawam par ce que ɗum ɓuuri ɓurde e ɓandu a heɓata biye a heɓata hôtel sonande haajuma gasi gartuɗa kadi on mbaɗi respecté ko mbiyan ɗon ko ne jaaɗon gartuɗon nde poɗɗon artude nde quoi no fewi min ha joni ɓe joginimi balɗiɗi balɗiɗi quoi kala nde jaami mbeɗa heddoro ñalawma eɓe joginimi balɗiɗi balɗiɗam nan toon yallah nawor toon amin ƴetta ɗum quoi amin amin voilà ko wona ɗum groupe mon théâtral o hande elle ko pusɗo hayso fusani won groupe mo cosmo ngomo jogin ɗon hayso fusani ene hawni Sokhna exactement holno groupe mono hande wurti e groupe Demba e Bodiel kam fusata par ce que haali on fusata ko pusɗo ko holon e ko ɗon garnanmami mbiwami ko Demba e Bodiel nanɗo par ce que Demba e Bodiel ko inde nde ko haadi gajo e Sokhna Ba hande min liggima e théâtre Pulaar o ko ganduɗa nanɗon fawi ɗum ko goho gueɗel ɗimmel nguel amin jogui relève sukaɓe amen nanɗon hande ɓe mbi feere maayi feere boni Baba maayi galle Baba maayi e kono feere boni galle maayi Baba maayi galle fusi ɗum ko gacce tawaɓe hen gacce woppaɓe ɓe donc amin jogui relève min mbaddi hen amin dañi kayitaji mais groupe amen fusani won noon e groupe amen yaltuɓe won probléme o par ce que mbaɗa kono jiɗɗo wasde haalde ko jiɗɗa haalde ko non mi haalat ƴeɓa seeɗa e ko jahata ko non non ɗo ne wuuli min mi meeɗa yaɓude ɗo wuuli par ce que ƴeɓa e haala ma hay kadi min ko Allah tan kulmi neɗɗo goto yalti e groupe o waɗi groupe mum hoore mum nde waɗi groupe hoore mum fooɗi yimɓe amen nawi toon groupe mum fusi fooɗi yimɓe amen nawi toon en groupe mono fusi ala suwa fusi taw kadi o fusata yalte mon waɗi groupe fooɗi yimɓe groupe mon fusi eyyi mais groupe amen on ɗon minen hande min considére da min mbatta considéré wona yimɓe ko ya par ce que a soodi kartal ma a waɗani démissionné a faami de fedde nde kala nde jogui activité ma noddite ha gara walla ha mbasa arde mataw min cuwa dañde activité somin dañi activité min noddit yimɓe ɓe ganduɗa ko sodɓe kartal mumen mbaɗani démissionné
a faami peut être min jaggir ɗum tan komi noddama bangoɗo ɓe jeehi ɓe liggoyima somi nottima ɗon ɓe garani min ganda haqi koɓe yaltuɓe amen sabu kala komin mbaɗa ko lawol min dewnata ɗum yimɓe heeɓe ne mbiya won tourné mo bannoɗon finalement on batidima dañde hen caɗele bon ko onon walla ko groupe aji goɗɗi non wona minen min nani ɗum no nanirɗa ɗum ni wona onon cikuɗa ala wona minen somin mbaɗi tourné min jaggetake par ce que amin jogui kayitaji amin mbaɗi légal kadi artiste fotani jaggede ha ina wala ɗum ɗo ina wala kaso hay sa ala kayitaji mbaɗi légal ka artiste a ɗum ko way noon waɗino ko eyyi min nani ɗum no nanirɗa ɗum ɗi min nani won troupe goto yano tourné nanga ha waali kaso a faami kono minen wona minen kadi minen nde min nan ɗum de affaire o muusi amen aɗa ko tawi ɗum muusde amen par ce que ɓe mbaɗani ɗum médiatisé par ce que ɗum hersinaki so waɗama médiatisé minen foof min gummoto min kaɓo ɗum par ce que min artiste aji holno probléme o exactement mi anda ko woni ala mi anda so Allah mi anda ko woni probléme o eyyi mi anda ko woni probléme o mi nani ɗum mi yi photoje ɗe ɗo ɓe goni kaso kono mi anda anani de toute façon ɓe naggama ɓe mbaali kaso ha weeti ɓe jalti mais ɗum fonno ko yajnede so yajnama artiste aji ɗi foof daro ha keɓen haqqe men par ce que artiste fotani yaade ne liggoyo liggey mum ina nangge ha ina wala kaso hol sababu asa waɗi bonatama ko neɗɗo goto tan watta ko boni kono wona yimɓe fof nangge coke wona lawol d' accord ɗum ko haala mbaɗa feere mbaynoɗa bandiraɓeɓe e mbaɗi kuptidinde eyyi ɗum noon mi wiya on tan bandiraɓe kadi wiyoɓe mbimi e wimami Allah jarama on jarama kala ko feewe haalaka ko jomiraɗo joom mbaɗo e bawɗe ko oñe makka gande ko min o guel ɗo guel timmani kono wona ɗum wonno fandaram haala ko kalmi ka ɗo foof e famɗude e hewde kala jiiɗo hen hoore mum walla kala mo memmi hen yo yarlumi yaafom juuɗam koyɗam anda ko neɗɗo woni mo timmani o nanguira ɗum no fewirta ni o anda ko fewde ko fewnude gandinomi hen kono wona bonnude mi yetti encore une fois Winndere-tv e gardugol Oumar Doro Koumé e Oumoussy e dendagal équipe makko mi yettiɓe mi jaariɓe e déplacement et dérangement mboɓe gaari pour waddude am émission mi yetti noon kala mbiyo mbimi e wimami hay goto mi woppani mi yejjitta noon ɓe mbi gamdi ɓiɗɗo so weeli ko yummum nangge balaɓe mum e jinnaɓam wadɓe mi tette ha kemmiɗoɓe kala ko dañmi e aduna ko sababude Allah e pittali mabɓe ko ɗum dañirmi ɗum mi yejjitta noon kadi jatti babam ɗo jeeyami ɗo mi yejji gamanaɓe e jumanaɓe leeraɓe samanaɓe a faamide min mbeɗa heewi Oumar mbeɗa jogui koyngal Diaba mbeɗa jogui koyngal Edy mbeɗa jogui koyngal Hayre a faamide risator donc mi yetti famille am foof bandiraɓam foof sukaɓam hay goto mi woppani e mi yetti kadi funeram Haadi Hammadi Gadio mo ganduɗa hande somi joɗima ɗo hen ina fonno joɗade e séram kono noon kala ɗo gonmi ko minen gondi kala ɗo woni ko min e makko gondi nde wonno so hunde juuti ɓooyi Allah ne tawa kono gongana hen ko hakkudemi haadi ko gonga celluɗo ko gonga labɗo ɗum tahi kala komin mbaɗi e théâtre ko minen mbaddi kadi amin ñaago Allah yo Allah jutnu ɗum ɓoyna ɗum ha sukaɓe amen e taniraɓe amen gara dona ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi on jarama